Seenoɗen, seenoɗen, musidɓe. Seenoɗen. Haray miɗo habbi on. Yo Pullo Fuuta ɗo ni. Ɓe joni kala men américain ngol. Miɗo habbi on nani. E yaltini ɗo e photo etnojo, etnojo dangerjo, raciste-jo hene. E si tawi woni on anditi oɗo, ko fewndo Mouctar Diallo wino kañum no faala sansanede wonugol ministre de jeunesse on, ko oɗo yaltuno inni wondema Alpha Condé susata nomude mo en poste ministre goɗɗo goo. Kamɓe fayɓe maninka ɓen hiɓe wuuri. Mouctar Diallo sino faala yo wonu ka ministre de jeunesse, so o faala ka yo nangu lawol makko yaha. Yo andu kadi haray e ɓooyaali ko ari, e ɓooyaali ko yehi ka RPG. Donc haray kamɓe ɓe tolerata goɗɗo goo yahuɗo tawi ɓe ɗon. Awa haray ko kanko arti ɗo kadi o wi'i wondema kanko o suka ɗo, mi anda inde makko nden, mi ɗaɓɓital kadi inde makko nden. Kono noon on faama Kante ko waɗata, waɗi vidéo on ɗon, wayde on andi, on faama Kante kañum kadi e no wayi wa ŋata wutta. Ŋatay ɓuɓɓina, faamintina kañum waɗaali bone. Haray ko ɗum ɗo woni golle e maɓɓe kamɓe. Ɓe tawi tun ɗo on laamu ngun, si ɓe tawi tun on laamu ngun hewti ka fulɓe ɓen hendo laamu ngun, ma ɗum ɓadori e hedde fulɓe ɓen. Wayri ɓe sikkude wondema haray enen en renta hay hunde. Ɓe daro ɓe inna wondema wonɗo o, wonɗo si tawi woni pullo kala pullo faalaɗo laamade, ɓe accay o laamo si wona Cellou Dalein Diallo. Ko ɗum woni ko etnojo ɗo, woni ko yewti ɗo. O inni wondema wo ɓe innaali pullo laamotako Lagine. Kono won Cellou laamotako Lagine, so tawi ɓe usi ɗum woopi ko guerre civile waɗata Lagine. Kanko wowli. Ka vidéo on faama Kante. Donc, joni noon, min ko woni kon, ko mi faala enen Guinéen ɓe ɓe yen faamu, ma enen Fulɓe Fuuta ɓe yen faamu, ma enen Fuutanke ɓe yen faamu. Koyo en andin ɓe e wondema enen en hulata kon ko ɓe menasata ɗon, ɓe inna wondema ɓe waɗay guerre civile. Si tawi woni e Cellou Dalein laamike. Si ɓe faalay ɓe waɗi guerre civile, ɓe faalay ɓe acci ɗon, kamɓe andi. Ene, ɓe no sikkude enen hiɗen hula ɓe. Andi kamɓe ɓe sikkude enen, si ɓe menasi tun, ɓe inni guerre, haray enen en wallini problème, en wallini haala. Awa e hino ma ɗo, andu rawandu. Ɗo, haacunu ndun ka vidéo, ka Faama Camara yewta ɗon. Ko teddungal ma Pullo Fuuta hulata guerre. Menen ko needi waɗi men haa men deeƴi, ko needi. Wona kulol dey. Awa onon sukaaɓe Lagine, sukaaɓe Fuuta Jalo, Fuutankeeɓe. Si en ɗenƴike ɓee ɗo bandiiɓe, yeru aduna no woodi e me'en, ɓee ɗo ɓe haɓɓirto enen en laamotaako. Andirton ndu rawaandu ɗo ko fenayndu. Si tawi woni, awa ko Cellou woni on faalaaka laamo, ko honɗum sokanɗon Aliou Ba? Ko fii honɗum sokanɗon Aliou Ba? Ko parce que on ndaari on tawi Aliou Ba sino ɗon, no waawi wa si tawi Cellou no ɗon. Cellou, Aliou Ba no waawi on beebinde on fof o hendo laamu ngu. Si tawi woni ko carte ndaara. Donc, an hiɗa faamintini an ko an laami, ko an laami, kala laamiiɗo Lagine ko an laami ɗum. Naali diina ummak. Massak. Ɗum ko teddungal ma no. Awa menen, menen Fulɓe Fuuta ɓen, wallahi, billahi, tallahi, menen men hula guerre. Ko woni ko men yiɗa guerre. Ko noon so tawi woni taƴi tokkotaako, men andina on, men hula dey. Min anndina on, si taƴii tokkotaako, min hulataa on. Goo on ɓuraa men doole, ɗiɗi on ɓuraa men ɗuuɗude, tati on ɓuraa men jawle, nayi on ɓuraa men anndude ko honto Lagine suuɗetee maa suuɗantee. Menen men ɗenƴotaako on. Si ɗon faalaa tun, si ɗon faalaa, memminee gere. Wonaa hiɗon ne'ude Mande Jalon. Ɓen ɗon cuunee ɓen ɗo ɓe memmin gere Fuuta Jalon, ndaaron tawi woni menen men ɗenƴoto on. Haray wattanen hakkil moƴƴa, ko wayri ɓe ndaari ɓe tawi fewndo ɗo Mamadi Doumbouya, ɓe ronki anndude Mamadi Doumbouya wuuray maayay, kontinay kontinta, hiɓe renti. Ammara Camara wi'i wondema Ibrahima Konde, Ismaila, mi anndaa ko Ismaila Ibrahima Konde maa ko Ibrahima Konde Ismail Konde no ukkoniri fof mum. Chef d'état-major on, ɓe inni on ɗon o wonataa ɗon. O wonataa lontotooɗo Mamadi Doumbouya haa Mamadi Doumbouya gayna vacances annuelles ko ɓe inni ko wondema ko non ɓe wowliri. Ɗon non ɓe innima on ɗon kanko o wonataa ɗon. Ɓe filliti ɓe inni wondema wo fewndo Laasana Konte laamino, wo ɓe, wo Jara Tarawre waɗno coup d'état, wo ɓe yejjitaali kamɓe Maninka ɓen ko ɓe waranoo kon fewndo on tuma ko soosoojo on laamino. Awa ɓe permetata soosoojo laamito Lagine. Ko a wi'ay ko kamɓe jeyi Lagine. Ko a wi'ay kamɓe jeyi Lagine. Ɓe inni wo hakkunde maɓɓe forestier ɓe wo problème alaa ton. Wo kono hakkunde maɓɓe e soosoo ɓen, ko jamais de la vie ɓe jaɓata soosoojo on laamoo ɗon. Parce que ɓe anndi ko soosoo, ko Maninka ɓe waranoo fewndo Jara Tarawore waɗuno coup d'état on, o ronki ittude Laasana Konte, mo anndi, wo ɓe anndi conséquence ko ɓe heɓunoo ɗon kon, sonja ko ɓe heɓunoo kon, ko ɓe waraa kon, mawɓe maɓɓe waraa. Ɗum ndu rawaandu ley ɗo woni e wowlude. Wo si tawi noon woni ɓe inni Cellou Dalein Diallo, ça veut dire si tawi woni ɓe inni Cellou Dalein Diallo hootay toon o laamoo, haray jama o yo anndu wo guerre civile waɗay Lagine. Yo guerre civile waɗu. Menen meɗen woni prêt si tawi woni ko ɗum ɗon. Meɗen woni prêt yo waɗu guerre civile. Menen on ɗenƴinirta men hannde kadi wi'ugol guerre civile waɗay Lagine. Menen men hulata ɗum. Wallahi billahi tallahi menen men hulata ɗum. Tawi woni tawi tokkotaako. Ko en waɗu gere hakkunde men onon Maninka ɓen e menen. Menen hulata ɗum. Ɗum ko teddungal mon non. En faamondiri. Wonaa yo sikku wondema on aray ɗo menace on. He, jooni ɓe faalaama Cellou Dalein Diallo yo artu. E wayri Mamadi Doumbouya yalti, jooni Ammara Camara kañum no faala nodditude opposant ɓe ɓen fof. Parce que ko ɗum ɓe wowli. O jooɗiiɗo ɗo, kanko emo faala nodditude opposant ɓe ɓen fof, ɓe jooɗo, ɓe yewta. Jooni noon, si tawi woni ɓe ñeeñini ɗon haa ɓe wi'i ko élection waɗetee, Cellou Dalein Diallo tawi kanko laamoto, haray guerre civile waɗay Lagine. Si tawno hara wonaano ka suudu am mi wonno, mi yennayno baaba ma e neene ma. Kono wayri ko ɗo mi woni, ñande goo mi waɗay vidéo hara wonaa ɗo mi woni, mi unana ɓe. E menen hannde kadi, hannde kadi menen men ɗenƴotaako on, parce que men anndi ka men rewi wo e ka men rewti wo ko maa tun beppondiren. Menen men anndi ɗum. Menen Fulɓe Fuuta ɓen, menen Fuutankeeɓe ɓen, men anndi ko men ɓooyi waɗde neeru neeru wo, ko men ɓooyi waɗde neeru neeru, en beebondiray. Onon e menen, onon Maninka ɓen e menen, en beebondiray. C'est-à-dire gore yawre ima itte. Awa ɗum ɗon noon ko teddungal mo menen men ɗenƴaaki ɗum. Kala ñande faala ɗon e waɗay on gere ɗon. On faami? Ñande kala faala ɗon on gere ɗon e waɗay mo. Cellou Dalein Diallo mo no faala yo welto, mo no faala yo seytin, o laamoto Lagine si Allahu laamiiɗo on jaɓi. Way wonaa menen inni, mi sikki Mamadi Doumbouya arno ɗon faamintini kanko, nde o ke foppu kellani mo. Lagine 85% ma 86% kellani Mamadi Doumbouya. O ƴetti kelle ɗen fof mum, o ƴetti juuɗeele makko juutuɗe, o fawi e hoore Kamilu, o woondiri. O sikki wondema kanko wayri mo jogii darnde, mo sikki mo jogii doole, haray kanko o ɓuri Allah doole. Allah on inni mi soƴete haa ndaara nokku ngootu. Allah hendike mo, soƴii mo haa o ŋaaɓi hunduko makko kon. Tawi jooni ko ma o yalta leydi ndin, o yaltida e kala ko o faala dande kon fof, o yaltida e mum. Wonaa an, wonaa min. Ko sabu ko o ƴetti takkeele makko njaneele ɗen, o fayi hoore kaamil on, o woondi kon, Allah inni mo, awa kaamil on non, ɗum ɗo ko min jeyi, ɗum ɗo fijirtaake. Kaamilu on, o fijirtaake. Alhamdulillahi Rabbil Alamina, kala julɗo gineyenjo, kala julɗo gineyenjo, wonaa pullo, wonaa sooso, wonaa kisi, wonaa tooma, wonaa nalu, wonaa baaga, wonaa landuma, wonaa migifoore, wonaa jalunke, wonaa jaakanke, wonaa sarankulle. Ko kala neɗɗo julɗo, wonaa arabu, wonaa naare, wonaa ɗum ɗo, ko kala neɗɗo julɗo jeyaaɗo e nder aduna on no diidori non. No duwaa weltanaade Allah on ko Mamadi Doumbouya ƴetti juuɗe mum ɗen fawi e hoore kaamilu on kon, o firti ahadi, o bonni ahadi ndin, Allah on hendi mo, tortiri mo e yeeso aduna on fow, aduna o yi'i ko o sonji kon, yi'i ko o tortira kon, foppu no duwaa weltaade, parce que en anndi gila ndema ɗo nawri yeeso, hay gooto suusata ƴettude juuɗe mum ɗen fawa e hoore kaamilu, wowlata ta ko fenaande o woni e wowlude. Ɗum ɗon tun taw ko ballal Allah moolanangal. Anndingol yimɓe o ɓen, fellintinana yimɓe ɓen kaamil on fijirtaake. Ɗum ɗon tun taw ko goɗɗum, ko welo welo non. Wonande yimɓe julɓe weltotooɓe, wonaa parce que no woodi juulooɓe ara ɓen ɗon ɓe weltotaako. Ɓen parce que ko juulay woni fii wota wonu alaa e juulde. Ɗum no heewi tef kadi Lagine. Kala iwtirɓe wano ɓaawo ɗe imaamuuje bandi salteeje. Du'antooɗe Mamadi Doumbouya yo ndikku, ma du'antooɗe Mamadi Doumbouya yo jooɗo. Ɓen ɗon on fof ko wonɓe juulinkinaade. Ɓen ɗon fof ɓe tawaaka ka julɓe. Ɓen ɗon fof ko julɓe haa julɓe heɓo. Awa haray, oɗo, o menasoowo ɗo toujours fulɓe ɓen, inna si tawi woni on rentaaki menen, menen me waɗa e guerre civile, so on inni wondema ko pullo laamoto ɗon, tentini si ko Cellou Dalein Diallo, menen me waɗa e guerre civile, a ko teddungal ma, ko men prêt. Ko men prêt. On guerre civile mo on ɗon menace ɗon, ko men prêt. Are waɗon mo. Are waɗon mo. Way ɗon suusi de, are waɗon mo. Are waɗon on guerre ɗon e hoore Lagine. Ndaaron tawi woni ko fulɓe ɓen tun heɓata problème. Nan nden buuk. An anndaa ko on ɗo wonɗa e haacude. Si vous avez insisté pour que Cellou Dalein Diallo va être président, donc il y aura la guerre civile. Celui qui veut remplacer Mamadi Doumbouya, il veut appeler tous les opposants pour qu'ils vont venir s'asseoir et parler. Donc si vous voulez mettre Cellou Dalein Diallo au pouvoir, il y aura la guerre civile. Donc il y aura la guerre civile parce que Cellou Dalein Diallo, il va être président de la République. On n'a pas peur de ça. Inchallah. Yiɗuɗon, jaɓuɗon, saliɗon, Cellou Dalein Diallo wonay président de la République. Ɗum ko teddungal mo. Haray ko ɗum ɗon mi mari min ko mi yewta on ɗo. Mi alaa juutinde oo ɗoo vidéo. Onon arɓe ɗo ɓen fof, Baba Bari, Monsieur Diallo, Monsieur Diallo, Bobo Bari, on fof mo miɗo salmina on, kaa ko Baba Bari, miɗo salmina on, miɗo lanndo so tawi ɗon e jam, yo Allah ɓantu fii men. Haray e Monsieur Alphadio Diallo. Diallo, Diallo. Awa. Double Diallo, Diallo ka suudu, Diallo ka yaasi. Haray on salminaama ton, on weltanaama, on jarnaama doole doole. Yo Allah ɓeydan en jam, o ɓeydana en hayran. Haray miɗo salmina on, miɗo jarna on, miɗo weltana on, miɗo weltoro on. Ko occupation on woni no ɗuuɗi. Haray ko oɗo vidéo makko no woodi. Ko Umm Fama Camara, Umm Fama Kanté kan wonɗo France on. Ko on mo wayno ɗe yi'ude sikkuɗen haray o maayiino. Umm Fama Kanté ɗon, mi nodday Umm Fama Kanté, o alaa lan hay ƴettude téléphone. O liira message mi naɓanii mo, alaa lan e jaabaade. Ko on ɗon, kaka vidéo mo waɗi ko ɗon o wowli. O inni wo si tawi woni ɓe insisti, ɓe inni Cellou Dalein Diallo ko ma laamo, wo guerre civile waɗay Lagine. Ko ɗum ko teddungal men. A e yeetike mo. Menen, men hulataa guerre civile. Enen en hulataa guerre civile, si ko hedde on baŋŋe ɗon, yo ɓe préparo kamɓe. Enen hiɗen woni prêt jaabagol ɓe si Allahu Laamiɗo jaɓi, si ɓe inni ko ɗum waɗata. Haray en ɗenƴaaki e ɗum, en ɗenƴotaako e ɗum. Inna Allaha ma'a sabirin. Hay gooto e men anndaano Mamadi Doumbouya heɓay o maldition ɗo. Ka ɓe waɗi ɗo référendum maɓɓe penaale, ɓe inni wonde makko yo laamo duuɓi 7, renouvelable une fois, ɗum woni duuɓi 14, o wonaali hay lebbi 4 gila ndema ɗum ɗo lanni. Gila ndema ɓe gayni waɗde o naafiqiyaagal maɓɓe ɗo, ko ɓe wiyata ɗo wo ko législative. Hay ɓe gaynaali taw joɗɗinde ɓen banndiiɓe ɓe ɓe suɓi ɗon. Wonaa hino o gayni golle? Awa ko yakaseede jamaa on. Tagaaɗo no anndi ko ɗum ɗo faalaa waɗde, Allah on kañum no anndi ko ɗum ɗo waɗetee. Yo Allah ittu ka bawgal makko, o laminana en Cellou Dalein Diallo. Amin ya Rabbi. Haray on salminaama, on jarnaama. Hannde ko ñande 5 lewru jeetataɓuru kitaale 2026. Diallo Mamadou Mouhtar, Diallo Mbappa Diami. On jaaraama, albarka mo. Ɓe yaafine mon onon seeniiɓe ɗo ɓen fof.